haute cour de justice ñaawirde townde leydi Sénégal ina feŋi e ɗeɗo balɗe ko wiyete haute cour de justice gonɗen koye lewru duujal e lewru setto woni naya ɓuure hitande ndu yawtu ndu suudu sarɗiji yamirinu yo suudu ndu darne woni ñaawirde townde nde beele ñaawa won e yimɓe hol yimɓe ñaawateɓe on jamanu ene waɗi wone yimɓe ɓe gandanɗa ñaawirde kala wawa noddudeɓe ɓe notito ɓen ko laaminoɓe ɓe hono jagorɗe ɗe woni ministre uji ɗi eɓe gandanɗa wone yimɓe koye hoye mawɗe ɗe gandanɗa ko gardiɗe ñaawirɗe e gollirɗe towɗe ɓen noon wawa noddede so wona galle o feŋe ñaawirde towne nde ɓe notito ɗum waɗi galle o feŋa ñaawirde nde darna e on tuma noon ñaawirde maɓɓe dari nodda hen jagorɗo gonnoɗo e laamu Macky Sall ɓennu hewɓe maɓɓe noddama hen joyo toɗɗanoma ɓen cohama won hen goppitama kooti e dow fannu kono garten e haute cour de justice idi waɗede foof ko hitande 1963 1963 ɗo e leydi Sénégal liɓa hen ko biyeteɗo Mamadou Dia on ko mawɗo jagorɗo leydi Sénégal wonno nde o liɓa o jaggira wondeno ko binnoɗo libde laamu gonnoɗo ɗo leydi Sénégal hono Senghor Léopold Sédar Senghor e on tuma o nanga o soha caggal muɗum waɗi 1968 waɗi 1970 e wiyoɓe kadi caggal muɗum kadi waɗama hayɗo sakket ɗo ko ɓooyani ko e nder 2003 2004 walla yoɓe 2010 jaafoɗon ñaawo nodda noon ko mawɗo jagorɗo piyeteɗo Idrissa Seck on ne wiyano ko ñaami kalis leydi hewɓe noddama haute cour de justice ñaawama hen cokama hen kono caggal muɗum kadi dañi wellitede kooti oɗo haute cour de justice feŋama ina noddi tawa jagorɗo ɗo e nder leydi Sénégal ene wone ñaawde ɗumen wona hen jaggama cohama ko wayno Moustapha Diop gonnoɗo kañumne jagorɗo caggal muɗum woni mawɗo gandanɗa Tumbere Louga caggal muɗum woni jeeyaɗo sarɗiyanke to suudu sarɗiji pour muɗum sarɗiyanke ɓoora e on saaha o nodda e o dañi no feŋira e nder ñaawirde o woni jagga hande eɗen jaare nogas jeena lewru duujal hitande 2025 en ceertani hen haute cour de justice nani jokki gollal muɗum saabi ɗum ko tuumaɓe ɓe ko kalfinanoɓe golle e nder leydi Sénégal taw ko jagorɗe won ko mbaɗi ko feewani e golle mumen ina poti noditoyade laamu ko ɗum de ɗo e Sénégal haute cour de justice ɗo taw yarata